Assalamualaikum. Ini. Ablaye Ba. Cheikh Abdallah. Ablaye. Cheikh Abdallah Ba min calmini min juurima hande woni ñalawma dimas ne woni ko janngo so Allah ken tawede o saha taw heɓe jeehi o saha Inchallah. wadde Allah haa ɗo eɗen e jaam eɗen celli kisi eɗen ndewa Allah eɗum ne du'a o he daka he hitande fof noon komin garata ɓe ɗo machallah Allah mo waɗa jaam machallah hitande fof miɗen gara minen ga ñaago du'a o min tokkiri du'a o machallah puɗɗare daka sabu joni noon waɗi kitale 15 ans andi min ko Europe gonmi kono hitande fof komin gara ni Espagne gondumi kono Tenerife kono hitande fof komin gara ɗo Daka o ko minen Gounass kono gara inchallah ko holko bassirɗa yimɓe wonɓe Dakaɓe araɓe Dakaɓe machallah koɓe yimɓe ɗumninɓe dal julɓe machallah almuɗaɓe vraiment dal ni ɗo affaire balde mane anda en weeli dal ɗumninde machallah e Daka ko tinɗa hen e fittane ma no garɗa nde siko Allah ko ɗumɗino mas ko dogane ganduɗa dal siko Allah yimɓeɓe ɗo ɗumnina gom ɗo toppita diine islam saria surtout saria o noon surtout ɗo nden saabu ɗo a yiyata ɗo cammal yiyata affaire fumare en ga yiyata ga rewɓe mbaɗa ñaaɓe jalta ɗo dal ko yettude Allah tan wonde ɗo duwaw ñaagoɓe jangga alquran fina kawiraji machallah ɗum dal woni ɗo kam siko Allah en ñaago encore ɗum ɓuri ɓeydade siko Allah ɗum ɗo kam ko diini haqqan woni ɗo machallah fadil islam seeɗenɓe on ceerno on juuram onon goni fadil islam ɓe gon e parmeje guila Dakar ha joni aɓe tinni kaɓata woni hol haali en ko ɓaɗon o woni waññenke o machallah Seydi Ba an wona jalli ma an ko baba jagal ko jalti wiye ko min komi jam assalamu aleykum monsieur Ousmane salamu Oumar mi salmini en juurima en dañi haaji goɗɗi onon Allah soggi waɗi ɗo en yo gaare e barmeji he oɗon balla julɓe no mbawiri juulirde ha mbawa rewde Allah aɓe jii darama noon oɗon dari on tinni cuurki nguleeki jamma ñalawma oɗon muñi oɗon ndeeƴi oɗon nandiri oɗon paamodiri kadi an hol wasiyama e sukaɓe adi fof alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta jomiraɗo subahanahu wa taala eɗen gandi kala ko jiiɗa kadi ko sababu eɗen ñaago ngal o dental yo ngal juut eɗen duuno kadi ceerno Allah jungal balɗe moƴƴina battande kadi no Allah hokkata kam cellal ɗum ɗo kam jarani kadi en kalne ko duwaw jabaɗo ɗum kam kala joom haqqi seeɗa Allah kala joom haqqille ene andi ko duwaw kadi jabaɗo kadi ɓuuri mi weldimi foof ala paltor mi rokka yurton nane bismama ɗo ɓiɓɓe walla tawnum Serigne Touba en wadde ɗe gandi tino ɗo o ala portol ɗum e ko beelama kadi ne feewi sen jiiɗo haqqe balɗe sappo kadi eɗen ndenda ɗo ha o goni hen de kadi ko surlu mawɗo ko heewi kadi nanɗo e Madina so tawi en kulani mbiyon ko ɗo tan ɗum woni kadi wona wasu kadi ko dokke ko namdiɗa ko kadi ɗum kadi ko yettere Allah heedan yimɓeɓe kadi alhaali ñamdol ɗen gueɗe ene muusi ne metti kono alay sago neɗɗo fof wodat to heeti sabu en jii seɗe neɗɗo ne rewa Allah lo darata ko wode alay sago ɗum no kadi ko hen jeeya saaha mi haalat ceeɗu maɗo wiya ala hoto haal hokke dewal Allah gonɗa mbiɗa ala ceerno ene sakkita koko sakkite ko min mi meeɗa wadde o ala an holma waɗi sabu to keeɗa ɗo an gonɗa kay rewde Allah wadde enen alhamdulillah jetta Allah ngal ɗo kadi dewal Allah nonne on calmina musidɓe arde en ha ɗo kadi ganama e Daka o kadi Daka ko Daka men enen kadi ndendi Daka o emin jetta on no fewi onon on mbaɗa gueɗe payidinde sabu ñande hirda Fouta ara ɗo ko galle toon min gotoro ko toon kadi min kaccitto so hiiri kadi min garta ka gaddon kiraɗe kadi
alhamdulillah ko yettere Allah yo Allah kadi juunan ko mon ko juunan kala julde wala kala jogo en dam kadi Allah jaaram ko on jaaram wa assalamu alaikum baba mashallah yo Allah semmin amin amin yo Allah semmin bismillah amin e monsieur Sabou kay haali fo haali hay soko kongol tati tan goɗɗo haali fof haali alhamdulillah o yettere Allah no feewi machallah kadi fonno haalide fof haali waddo so yimɓe ndendi tan mon fof ɓaaron kaali mo haalen hujjam tan noon haalen kadi ko jaari ge moƴƴi machallah sabu woni jaari kan ko neɗɗo jaaji neɗɗo hay so tawi suudu wotoru jogiɗa sa yaaji tan yaaji hay aɗa jogade ko yaaji so ɓernde ma yaajani tan yaajata mais onon machallah min jiyani mo caɗele goto kadi oɗon goppa haqqi no feewi ɗo wonno gondigal to jiiɗa ɗo en jogui fannuji kewɗi neɗɗo ne wawi tatade mum tawa tinani ene wawi tatade ma taw tinani kono enen fof ganno addien ɗo moƴƴere Allah ɗum tagi hay goto men joganta ko goɗɗo ɓernde bonde ɓernde lamde tan yo Allah jaɓanen noon yo Allah jaɓanen yo Allah ɓowni ɗum ɗo saabu kala to moƴƴi dewal Allah woni yakoren Allah kam yo Allah ñimnu ɗum kadi gonga juurat tan saabu sa yiiɗo suuha ɓolɓe goni ɗo hen wonno ɗo ko babiraɓe taniraɓe men gonno ɗo kadi ɓen garanno nde mi ha goto men meeɗa miijade ma arda kono nde wonno koye pele moƴƴe ɓe jaɓɓanno tan so minenne min so min gari tan min ndewata minenne yo Allah jaɓanen yo Allah waddanen kadi enen fof machallah wassalamu aleykum bismillah seeramɓe on calama on juurama min gare moon donc joɗɗa e goɗo we assalamu aleykum salmin dental dinare salmindema min calmitima min juurima min kestirini kadi ko weltare tan e wi ɗon tan diino enen fof ndendi ɗum so jii min mbaɗi déplacé min gummima ha Fouta min gari ɗo ko fof ndendi diino enen ndendi ceerno men o ceerno men mawɓe amen garanno ɗo o daaha oɗo daaha jalñol ɗo mawɓe fof noon jeehi ha laaɓi eyyi kala mo jiiɗa arani ko wawa hanka natti wawde hoore mum somin keddorani ko so woni goto e wuuro he mawɓe fof jeehi joni noon minenne ko min jaɓɓi koyɗe mawɓe ɓe animi to mawɓe amen jahanno no gabbite e ganduɗa e seerem ɓe ko to min gabbitto emin ene tiiɗi amen kadi feewi par ce que minen min gari daaha gila e awwalu daaha gila e awwalu min gara daaha nden arde ɗo daaha ene satti ko oruji ɗi o rewkeje mawɗe ɗe ko nden mawɓe min garanno en jeehi ha Allah waɗi en mbaɗi avancé ha taliji mbaɗi ha ganduɗa remorkeje garano ɗe giwi joni ko otoji jawɗi garata a haccitto toon Fouta tan gara kirtuɗa ga hen no daaha e machallah min belti feewi min beltini ceerno emin ñagono Allah kadi ceerno Allah accamuɗo ko juuti emin jiyamo eɗen gara kadi dakaji Allah kadi accen ɗo ha tawtorɗen dakaji kewɗi e kadi Allah ñimna ene l'islam men Allah ñimna ene l'islam men ya sidul wujudu ya barke dine men mi salmini noon hono mawɗo men li ceerno Yaya li ko musidɗam kadi ko neɗɗo mawɗo emin beltinimo no feewi e ko waɗata ko kadi min jiiɗi yo jokku ha wonta camaraji hangane mbatta arde hangane en jaay nder daka he emin beltelma seydi li a jarama ko seydi li min noon mbiyetemi ko Ousmane Ba tinata so ari daka somi ari daka mboɗo tina hooram no feewi guila e laaɓal ngal e juulu ngu hay nokku ɗo tan woodi par ce que sa ƴeewi daka o gara yani ganda ko hono daka no wayni no way deejje no way laabde no way hewde diine no way hewde juulu no way hewde duwaw ni min jiyani hay nokku ko ɗo woodi gonga ko ɗo woni eyi min jetti Allah noon min jetti ceerno men holko musiirtuɗa ɓe meeɗa arde dakaɓe holko mbiyataɓe ɓe meeɗa arde dakaɓe so Allah jaaɓi somin jeehi hemin joddi maɓɓe so goto maɓɓe memi min tan force mo wuuri arde daka so memi goto amen tan force arde daka hay somin noddan ɗum arat ko arata ha yetto eyyi ɗum noon min jetti Allah no feewi min parno ceerno min parnomo no feewi yalla waɗan en jaam enen fof ya sidul wujudu ya barke dine men jarama jarama onon gonɗo e wañu ɗo sirlo minen jogui sirlo minen min dewi ko ceerno wi ko mbaɗi ɗum respecté ko ceerno haali ko minen woɗɓe minen defata min defa ha waɗa fayida min ñammina mawɓe amen ɓe wonɓe caggal ɓe eyyi min beltino no feewi ɗo ala ko manki ɗo foof en timmi machallah eyyi min beltano kadi hono neɗɗo amen hono musidɗo amen hono Ɗahiru Sar emin beltanomo no feewi ko neɗɗo amen koye amen no jeeya minen jeeyda nokku goto jalñol ɗo
yeyi kanko woni hannde laamɗo Bosey minen mbiyatamo laamɗo Bosey wosi mo dokkata e Dahirou Sarr hannde o yaango mbatta kanko Dahirou Sarr eyyi min dokkata Dahirou Sarr tan ko Allah camɗo ko juuti par ce que familiar mo waɗato ene waɗi fayida min meeɗa yiide baɗo familiar e nder ganda e nder nokkuji amin ɗi sona makko goho omo waɗa hen ko waɗi fayida ɗum noon emin mbasomo yalla ɓeydu ko waɗata ko ya sidul wujudu emin ɗum tan min mbasoromo Allah accam ɗo ko juuti emin jiina minen foof kala amen dañƴo haaji no hollamo omo waɗa eyyi ko ɗum tan min mbaso o arat somo ara kanko arat ko personnel mo war mon jiimo ɗo omo aranno ɗo kadi mo ar o arat mon jiimo so Allah jaaɓi mon jiimo kanko somo ara noon mon jiimo o arata ko kanko ko ɗum ɗo surprise o ar eyyi on jarama no feewi quoi musidɓe jarama bismillah anda kasma li Cerja jam ñobbe de kam ngayni ha on jam ñobbe de be ngay leede haala mbatta hono haala jarani eyi oɗo koye mawɓe ardiɓe nokku oɗo ɓe jeeya kamɓe eɗen gandi kanko e gila ɗi duuɓi foof min joguiɗo fedde wotere e nder galle he omo daro hen no fewi eɗen jii kadi darde ɗo joguiɗo e galle o e Dakar so yettima yaadu nder bool démarche aji kewɗi kanko waddata ɗum ɗo e galle he banggal ndefu ngu no mawɓe toppiterte ɗen gueɗe fof eɗen gandi kanko toppiti ɗum ɗo kanko Ceerno Dia mane holle puɗɗa arde Dakar min de ko puɗɗima arde Daha ɓooyi ɓooyani sabu ɗum min kam nde wonno komi nimsiɗɗo e saaha mo garmi o mbiyatmi ko ɓooyani sabu ɗum min garmi ɗo ko 2000 holɗum 19 garmi ɗo non 2018 taw corona ene woodi 2020 wadde ko 2019 garmi ɗo gartum ɗo 2020 hawre e corona nden kam minen kam min mbaɗi Daha wonɓe mbaɗani noon kono minen min mbaɗi tawde min gari ha ɗo ceerno hokki min duwawu ɗo min defi hirani min kirti min mbayni min kooti wadde minen nde min mbaɗi Daha so wonɓe mbaɗano minen kam min mbaɗi tuggi nden noon fewde hande min mi meeɗa lukkude wawa arde walla taw komi mayɗo so Allah jaaɓi ko ɗum ñaguimi Allah ɗum tan saabi hanki tan mbaɗa haalde e sehilam goto wiye Baba Sall ɗum Baba Sall o hamnam mbimi an saabu Allah nelaɗo mum ar Daha comme Ama Samba guiɗam mbiminam o wi wallahi mi arata Daha o saaha saabu ɗum min mi yiiɗa arde Daha taw mi yahani Makka mbimi an holko saabi ɗum o wi saabu ɗum Daha sa ari somi ari Daha hikka mo wuuri mo wi yen battanimo wuuri hikka walla mo wuuri hankadi taw ñande fof mi ara Daha wadde firti ko e haalande makko tan ko woni Daha o ene saɗi to woni kadi machallah e o Daha mo gonɗen sabu ɗum minen kam nde min gari ko ɗo min tawi on kadi no min tawri on ni min tawri on koye peewal ɓe mbi so tawi a ari e wuro sa wiyama ya yaha sa yeehi kala mo garduɗa ko on woni pijiɗo maɗa minen noon nde min gari nde min mbiya kadi yomin jaa kadi koye mon kadi min dutti wadde onon goni fijiɓe amen wadde diina amen yaari yeeso e ɗo kadi kala nde goto amen ari ɗo hoori ene anda wonto ummi to ummi ɗo ummima to teddi Daha o noon omo jogui inde minen omin mbiya Daha almami omin mbiya Daha Abou Baba omin mbiya Daha Jaloñol ɗe gueɗe tati foof omin mbiya Daha o kadi omin jogini ɗum sababu almami o ko almami Abou Baba ko inde makko Jaloñol o ko ɗon bindol makko woni wadde ɗum ɗo foof o wawa hen dadde wadde ɗum ɗo foof min mbawa hen dadde on jii so tawi min gummima Fouta omin gara Daha ko aljuma min kirdata toon kono ko galle to min ñallata min ñalla galle to min ñammine min jarne min kirda galle to min gara ɗo kadi e gallarna wadde gila nden haa ɗo juuɗe maɓɓe nane e amen minenne juuɗe amen nana e maɓɓe ɓe mbi juuɗe ɗiɗi ma coɗodirana nde laaɓa wadde noon enen ɗo ene laaɓi kadi ala haala ala tampere ko diiri ko jaɓɓodiral woni ɗo enen noon ɓerɗe men mbayodirta kala to gonɗen enen kalda jamma e ñalawma suba hakki hiiɗe elle en
en ceertuɗen ko guri kono en ceertani ɓerɗe ɗum ko Allah waɗi ɗum so tawi ɗum ɓenni en kaali ɗo haalɗa Hiru Sar min noon so tawi on namdimamumi hol wasiya me Dahiru Sar mi haalat so namdaki min e hol wasiya me Dahiru Sar mi haalat wadde mi yon gueɗe tati nanɗo ene sowi e oɗo daaha sen mbiyama Abou Baba Almami Jaloñol fof ko gotum wadde Dahiru ko Jaloñol najo wadde fof ko goto joni noon omo aranno ene wayi taw o wayri eɗen gandi kadi hono Dahiru en wone e hattan walla wone e gueɗe ɓe haajuji goppata yo andu kam enen eɗen cohli ɗum e makko kadi kanko omo foti sohlude en ɗum e makko nde tawno so fewni o fewnani ko hoore makko so fewani kadi so ñiŋore waɗi o daɗata hen wadde noon mbaɗen hen juuɗe caali boni caali sukaɓe caali mawɓe caali defoɓe eyyi caaleje gonɗe ɗo kam ala min somo waɗa ɗum yo waɗa caali mawki somo waɗa ɗo caaleje eyyi walla somo waɗa caali kam yo andu suhaɓe ɓe yaɓe mbawa dañde cuuɗi eyyi hay keblorɗe ɗe nokko longede waɗe poos e li hortardinam ko jinmi haalde ho hay keblorɗe ɗe koɗe gooto ɗe gonno kono noon suhaɓe pellital daaka ɓe mbi fedde nde ko pellital daaka ɓe dari ɓe miiji wonɓe Fuuta ɓe e wonɓe ɗo e Madina ɓe nan ɗon kamɓene inchallah oɓe ɗamini jokkude golle machallah mo wuuri kadi ɓe mbaɗa ɗo keblorɗe gorɗe machallah kono noon oɓe jiiɗi wallede ɗum oɓe jiiɗi wallede ɗum waktu yonti kadi pay jama kadi wa ñoddi wawi mawɗo wawi goɗɗo kadi on jarama de beele mon jooɗi peewi en beltani on feewi e dara mon tinama on e mbiyaɓe gara ewa ɓe jeeyi min montoyi on kadi monton ga on jajaɓe jajaɓe jeega yoga aha noon on jaram gajaɓe de kadi waktu ini